Assalamu alaikum bandiraabe hettiyankoɓe e ɓen koɓe ya Pindi TV bisimilla moon e roɓindu diaydeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka aljuma hannde ko wiɗon tan aljuma moubarak aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jijjitaka e laal gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal e aduna o fof ha oɗon borosowaw holluden caggal jamdumo e nder leydi meɗen sénégal mauritanie mali guine guine bissawo e aduna o fof ha oɗon borosowaw holluden caggal jamdumo e nder leydi meɗen sénégal ɗum noon no subaka fo ko ɓuuri tengtude e jayndeli moɗon hande noon ene jeeyay ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyanko walla mbiyen fulfulde budget mo oɗo gotaɗo fayiɗo e nder leydi meɗen sénégal fayi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi ɓe garti hen kadi kono kadi banggal dawrugol nani e nder jayndeli ɗi ɓe garti kadi konngudi maître Aissata Tall Sall woni jagorde joguiɗo kala ko faye caggal leydi kankone mamin garte konngudi makko saabu nani e nder jayndeli ɗi duumi en batta sona uddidde e jaynde le soleil kañum udditi oɗo subaka hande jaynde gendire nde noon ari tan ko wiide ɗum ko ganduɗa kañum woni budget paaɗoy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi sénégal woti ɗum ma wood noon ko heewi ko ganduɗa ma waylu ɗum e banggal liggade sukaɓeɓe kono kadi to banggal rewɓe e goɗɗum e goɗɗum ma hewɓe jittu hen koye mumen wodɓe ɓe ganduɗa kadi gaddi ko ganduɗa ma wood yittuɓe hen koye mumen woni vaccin mo ganduɗa haɓoto ko Rafi Sibiru ɓe darima hen noon kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni gomu joguigu ko faye cellal ɓandu e aduna o ɓe darima ɓe mbi ɓe tottiri accord mobɓe fandude tan no ɗum ɗo pikirira sukaɓeɓe beele ma wa wallidde ɓe dandaɓe e banggal Sibiru ɓe garti kay eko ganduɗa ko kañum woni forum mawɗo poɗɗo darnede ɗo e nder leydi meɗen sénégal oɗon forum noon ɓe mbi tan omo ganduɗa kanko woni Cyril Ramaphosa e omo ganduɗa kanko woni tan Mohamed Bazoum kamɓe goni invité ji donneur ɗi ɗum noon ma dañɗo e nder leydi meɗen sénégal jayde enquête kañum loski e oɗo subaka tan fanude eko ganduɗa kañum woni liggade ha joni walla budget mo kalɗen joni o eno fotiri sarede e nder leydi ndi ɓe mbi tan ko banggal ko cellal ɓandu ma yi hen hoore muɗum kono kadi banggal jangde nde kañumne ɓe inniti ɗum hen e liggey faade sukaɓeɓe kono kadi ballal faade sénégal eji ɗi walla mbiyen rewɓeɓe walla yummangal en babangal en ɗum ɗon fo limtama eko tolni milliard uji temedde joyi ɗiɗo milliard uji ujunnaji joyyi e temedere e sappo limaɗi hanki ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko maɓe dutto ɓe ballita hen hewɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni tiwa wonnaɓe noon ɓe mbi tan ko Halifa général o wi ko ene tottira aadi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi so Allah jaaɓi gam tan gammu tiwa won ɗo e nden noon amo ñaago ko ganduɗa kañum woni Rafi oɗo walla mbiyen broso rutto caggal no fewi ha gammu wawa yuɓɓinede toniyete guimarus sagna noon ɓe mbi ko e nder jaynde enquête ha joni ko tan amo jogori fawede junggo ko tolne lebbi jeegom ɗum woni risque uji ganduɗa amona doga ɗum oɗo saaha ha joni e jaynde vox populi ko hen garteten jaynde vox populi noon ari tan koye konnguɗi no kalirɗen joni ministre des affaires étrangères woni tan Aissata Tall Sall o suuti konnguɗi fanude passeport uji diplomatique ɗi e wiide makko tan sénégal wonko ganduɗa ko kamɓe jeeyi ɗum kono wonko ganduɗa laamu jeeyi ɗum wadde noon séparation des pouvoirs koko dañi won hen ko ganduɗa yiyete kanko nde haala nde tan ko ndeno tini ɗum saabu koko ganduɗa o tinano Amadou Ba e Diouf Sarr ɗo joni kamɓe noon aɓene banggal dawrugol tolnodirde tan becce e kamɓe noon ɓe jeehino ɗoɗo diwan mo Dakar goto fo hollidde hoore muɗum ɗum ko hanki wonno kanko Amadou Ba yeehi to banggal sandaga to omo ganduɗa noon kanko woni Abdoulaye Diouf Sarr o wonno ko toon to diwan mo Médina mo ñinganno ni ligguey mo ganduɗa maire mo Médina waɗi ɗum yiyete wodɓeɓe
be ganduda kay odo saha nani ndari tigi ngam tan darnude biran gom woni apres tonto diwan mo ganda kanyum woni jeppal bimbi tan ko be koliko odo apres kanyum abiyete do biran gom acagal vox populi ngaren e jaynde quotidien le quotidien jaynde quotidien le quotidien non ari tan ha joni koy marche mo ganduda yete Amadou Ba wadi dum e der Dakar hanki dum don non be mbirtan hanki o wadi visite de proximité mana visite mo ganda ko badade be ganda kambe ngoni askano to diwan mo Ponti Sandaga e Nyai Cioker dum non be jewtindi tan ko hewbe jalti ngam jabbade mo kanko o do mo ganda kanko woni Amadou Ba jabbetedo kay ton to dumbirduto woni Gimaris Sanya e lebbi jeegom be mbi sa renake ko kanyum mo jogori lelade sabu ko dum tan wiya dum mo jogori lelade kongudi di wo sutuno kongudi di wo pawani hay nokku ha joni kay ciutudo kongudi mudum te din kongudi wondo bari woni tan gardido tiwa won manam serigne Babacar Sy kanyum o wi tan o do saha yete gam wo yubintake de do hitande mo nyaago Allah non no yonno rafi wo rutorto ciagal ha be ndurto e gam mo kono kadi ko faye mawlido mabbe ko faye ko ganda ko kanyum woni no be mbaditono ni no be paritono ni mabbe mbadum kono non goto fo yo gammu e galle mudum be garti kadi e kongudi Aissata Tall Sall kadi o mo ganda kanko woni serigne Abdou Mbake be mbi ko o tikkini Touba nabe kanko non woni Cherno Ousmane Sonko tonto diwan mo Touba jaynde las dawre hande etan ko ganda kanyum woni darnude wala mbiyen de yaade koyde jam faade jangde de kanko jagorde jogide bangal jangde do e der leydi meden Senegal wi tan ko mabbe mbat hakke dole mo be ha jangde hikkande wona hitande ganda ko hitande jam wona ta kono kadi hitande deejre ha sukabe mbaba jangude no hanirta ni tawa hay greve goto dañani maître Aissata Tall Sall non be te kongudi moko kono kadi forum mo jogori darnude do e ardibe leydi ganduda o dañi kongudi mumen ma ngar tawtore ko way non odon forum non ne faytan yaade jam e der diwan Afrique wala aduna wo kanko Aminata Mbeng Ndiaye kanko ne be mbi tan koy ndewdo odo journal las be mbayri nande kongudi moko dum ni woni ko ganda hawibe e odo saha kono bi ngarti kadi e crime mo interneto wadata odo saha be ngarti hen jiddo andude dum fof yo nat e jaynde las ciagal las ngarende jaynde les echo be ngari non e resultat mo autopsie odo biddo gorko biyetedo Cheikh Niass baste pitandu mudum e dumbirdu kanko Cheikh Niass non be mbi tan ko resultat ji autopsie di ne fade hande e odo nyalawma aljuma hande kambe non gomu jogindu safrobe do e der leydi meden Senegal be jopino pedeli tan be mbi wala be cubino ko yimbe dido ngam bada o don yete autopsie woli Aliou Badara Diouf e Ibou Thiam kambe be don docteur be dido non ko kambe cubano ngam tan be bada o do autopsie biddo gorko o do cagalnde yimbe galle mo be wala mbien koreji mo be ndari mbi tan jidi ko autopsie a anda holko wari bingel mabbe antangomne hande yiyama hado e der de jaynde les echo kanko no addi kongol moko e darade tan bangal leadership holno be mbatta ha ligeyaji bura webde der leydi ndi kono kadi darnde sukabe be der leydi ndi bura mantinade jaynde l'observateur kanyum non dawri tan ko ari arde e bebe ganda ko fawabe juude be don non do e casino mo Cap Vert ko henbe pawa juude ene jeya henbe ganda ko trafiquant ji faade bangal banque e ko way non be don non so kalama woni be ganduda ene bawi jodade masinaji mumen itto ko woni compte ji janani ha laba kono kadi e bado be trafic drogue be don ne pawa ma juude ha juude tan be ngarte nguliki wonke der leydi
ndi jewtindaki ki don nguleki non be mbi tan na adda cadele e bangal cellal balli sukabe be kono kadi jogibe ko wayno cardiaque jogibe ko wayno tension ji e jogibe rafiji da fofango e ko waynon be don fo ina addana be cadele be ngarti kadi e gammu mo ganduda kanyum woni gammu mo tiwa won mo dañata hikka kanko garde cardido tono woni serigne Babacar Sy o wi tan ko gammu o wawa jettude responsabilité wiide tan yo gammu wat tawa rafi woni hedde nder leydi ndi ha joni jaynde libération kambe be ngarti tan koy be ganda wiyo be Barça wala Barça jettobe laade ngam dannade be mbi tan ko tolni temedere capandi jeedido e njoyo be ganda nanga matonto diwan mo Kafountin e balde nay de ganda be ngoni dume ndam don ndiyam be kado lana non ine hewi hen wonbe hen sukabe danbe dubi 18 ha dangi dubi capantati dum don ne woni nawannodo be wo kanyum odo saha fawama jungo kono kadi be don sukabe be mbitan ene hewi hen gambien ji mauritanie nabe bisawo guinéen ji e bidbe sénégal nabe tigi ina anjeya hen e adde ko ganda ko kanyum woni nadde dedo dije wiide ne yalta sénégal e lawol ngol ganda rewani lawol kono kadi pittali mobe ne wawi heddade hen be ngarti kadi projet de loi wo e dedo ko pareje wiide tan bangal ndema yita ma yitu hen hore mudum kono kadi rewbe be e sukabe be ma jitu koye mumen e odo budget tolni doy ujunnaaji joy e temedere e capandi joy milliarduji e kopareje meden jaynde stat uddata damal jaynde stat non kanyum ari tan e ko ganda ko kanyum woni biwuji capantati di ganduda woga hen e mabbe sobe dendinama be marki dum e da Senegal nde hawrata equipe ji goddi dum don non be mbi tan Lyon ji di wala mbien barode men de be Paris tigi darnde mobbe odo saha faade tan e hakkunde mobbe e Namibi odon match non danyata ko jango so Allahu lamdo jabi nyaagade tan yo Allah rokku Senegal folde ne nyaage odo saha be ganda woni folbe odo saha hanki match mo kalano den woni hakkunde France et Belgique ko France non watindi fiide Belgique ene foti hawrude odo saha kanyum e Espagne e final o ko kambe dido be don foti hawride dum non en batta sona arde tan e bangal modon gal ganduda ko kanyum woni gede rendo non aratane kongudi gardido jangde de do leydi meden Senegal e nyaagade tan yo hitande won hitande dejere kono kadi hitande ne ganda ma sukabe jangu tawa cadele tawani dum en hen dum don ne nyaaga tan ya taw ina wana sabu hande ina halete no ade balde won école ji kewdi di ganda hande ndewani lawol ko école ji di ngala kaytaaji di ganda ne foti dum dande di don école ji ko école ji privé yimbe nani hen ina janga su jihi ha yettima e fodde wadde examen wala ko way non ko den andete école fawake lawol te dum don sabi hande yimbe be ina itta sukabe mumen e école ji ko ganda kanyum woni public école mo ala njobdi fanude dum e école dañdo njobdi ko grevaaji saabi dum sabo hande so jeewama yehino ha sukabe ina jodo hitane ganda jodo hin libbi tati wala libbi nay sabo libbi nay so yalti libbi jeenay tan heddi hen ko libbi joy te libbi jeenay woni ko ganda sukabe ina janga dum di don libbi joy non programme wawa parde hen programme wawa gasde hen hande jewtinde sukabe njaha ha université tawa hala mumen wala jengde mumen ni yarani non dum don fo jewtindama e der leydi ndi te non ko wiete jogotobe leydi ndi jango ko hande mahete te maadi ndi e ko laaji ko hen jeya jangde de ko hen jeya kono kadi tinnare de ko hen jeya de don tinnare non e de don jangde hande wawata yaade sona laamu ko fawi hen jungo mudum wala ko nanti hen ha
hatiri kambe syndicalist uji be jewtida e jagorde joginde jangdede kanko jagorde de o yewtida gardi do leydi ndi wala ni gardi do leydi ndi jagorde de e kambe fof be njodo goto fo hala ngoja mudum haale ko wayi wonde ko e ko wawa wonde sabu leydi goto fo ne ande so tolni may crise ma wot ko ganda ne wayi wonde kono won ko ganda kadi wawa wonde dum don yobe ngoppiti hen hakkillaaji no feewi kambe ne wonbe syndicalaji di mbele kambe bibbe mo benene ekolaji de public di janga Allah tan andi mbele ngoni koy privé ji ne janga Allah tan andi sabu hande su yihi ha yuman gallen baban gallen yobde courant diam lewru tan musi yobde luas musi njida fawde hen kadi yobande sukabe dido sukabe tato dum don ne kadi musat wadde yo école publico jewte yimbe be mballite no hanirtani ha sukabe mbawa jottade jangde école raji public di sabu ngal don bangal ne ko ballal e bangal kadi tenuji di parani di kadi ngabe jaydel di hande ngarti hen kali hen tenuji di ganduda fotino parde te kanyum ne parani taw ha joni dum don ne ma taw fodbe darade hen be mandaro hen no hanirtani koydi konguri hetti hen ko be yibi hen ko be ayaw pindi tv min guddirta rubindu jaydeli meden aissata jay borni dum hande ko mawdo création no ñene fof tan numéro ko 77 550 37 59 jiddo ñoti baddi fayide de dum don non ko wiron tan jokke yebde onon ne jokke saha fo wadde eme wadde commenter sabu minen ko onon min gonani do kono onon ne ko onon mbawi wallide amene ngal don bangal yebde vidéo ji wadde dum commenter wadde dum partager saha fof e vidéo mbawdo wonde fo non e Pindi TV mbadi ron dum non onon hettien ko be yebi en ko be en gaynata saha fof jarnude won bani mon de bay sata nyaay wonno adan de won jaynde li di totte de wonadi altine so Allahu lamdo jabi hedano ne bangal camera wo ko Amadou Touré gorko mo bundu.